tarwai waddi dum main kaldu kambe taru fof be mbaddi aadi e daadu gore mabbe fof so hay suudu dumba subaka fof ko longere wotere e wobre ndiyam ma hokkere rawandu ina neha e galle he subaka fof so lengede ngari rawandu wara tenkude rawandu ina neha don e galle he den do wara tenkude be du darwe damal la suudu samba du tawa samba nyami longere mum yeyi wobre mum du bennatu demba du daroy damal suudu demba du tawa demba nyami longere mum yeri wobre mum du bennato yero yero fecc longere mum e wobre mum hokkanu hen e ngori non ha balde cabande tati de timmi wiya yo be njaltu be njalti gore mabbe fof timmini ndimagu mum e adi mum wadduno e daadu wiya hole mabbe poddo resde daadu yimbe hellifabe nodda ngari mbiya beedo taro ngari no jamde daado daado yinobe kala desowdum ma so he suudu balde cabande tati subaka fof ko longere wotere nyamare e wobre ndiyam mo yar kambe taro fof non be jettini adi mabbe daado mawbe hellifabe mbi jeewe gelodi temedde tati ngelobo hen fof wade ililal daado wade e der ililal gelodi di cogge be mbi moni e mabbe fof yo ya nanga hen ngeloba nangude ngeloba daado waddi ba on humane daado so hay gore mabbe nangani ngeloba daado waddi ba kambe tato fof be mbasi daado be kalana be njabi won sariya moni e mabbe fof wiya yo natu sundu sohe gelodi mbada ilile daado wada e der ililal waddina hen ngeloba gelodi cioga nawa bowal wuro be mbiya joni doy gelodi nawama bowal moni mon fof yo ya subo hen ngeloba so arsuku mum hawri e ngeloba daado waddi ba on humane daado mo arsuku mum hawrani e ngeloba daado waddi ba on ko Allah haydum be tini subaha be mbiya joni doy gelodi di ngelti bowal woni mabbe fof woni heblati rawanu ndu ari yero ndu yero hande gandara ko woni ndimaagu e majjere ko nafara hande mi yomma golle ma moje balde cabande tari ha dawdi nangi subaka fof mi aran tenkude ma hay gore mon medani siftor demi so wana an an subaka fof ko mine ma peccata longere ma min ko do nehani jiyado e galle he fof bida andi balgol mum hay su jomum wadama lolli e lolli walla wadama dow soroji so mi urnima do koyngal mum yabuno mi yira dum so gelodi di ngelti kala ngeloba daado woni mi yira dum so on ngelti kala ngeloba njida mbide les mum ko ban daado woni ngara nanga e dabugol ban mi ngelti be pay bowal be tawi temedde tari ngeloba ina dari ililal fof sikara faddi gonga ngal rawanu ndu ari naati yeddi dal gelodi he ndu hebi les ngeloba daado waddi ba ndu lili samba ari subi hen ngeloba nangi dabugol ban demba ari subi hen ngeloba nangi dabugol ban yero ari dari nde rawanu ndu soyni mo tan hafti dari les ngeloba daado woni ba yero daaji koyde fay mayru yetti nangi dabugol ban ngeloba gelodi di dowa ngadda hakkunde wuro mune mabbe fof gelobo mum ililal mum tellina samba ililal mum uddira hay batti Allah hen demba ililal mum uddira hay batti Allah hen yero ililal mum uddira daadu tawa e der magal gulani ngulli yimbe be ngone wiide dum de woni muñude beldam mo be hellifabe mbi ko yero arsugo mum hoti.
dadu nangi jungo yero be payi galle dadu en be jetti galle dadu en yero wi dadu dadu wi nam yero wi sambe dembo fof mi burani dum en dimam minen fof min badi ko mino daho kon wana sabu mi hawri e ngelobo mbaddi no dabaran ma kumale kala mo jidda e amen ko on kumantida dadu wi ko an jinmi joni wiidi ko widima sadi yidimi hirara hande en kumana yero wi mbudu yinma dadu yalti halen bamu me yumun ben bi mo jidda fof ko on min jidi dawgangal huma yero wi dadu jinmi ko lelnde de wada wuramen dadu wi sa yidi mi kurtu yo hande yero wi jinmi ko kurtu da hande dadu yalti halani yumun e bamu ben bi wiidi ko wiidi mon jidir do fof tabal de fiya wi dadu yi kurtu yo hande dadu ni jogino chakka kangi o wi yero nda chakam ka moftanami ha njetwidim yero hebi chakka ka wadi jeybe mum de wonno dadu ko bi galo ko bi inne ande falnde de fof rendido galle bam makko do moni fof wi ma yaha kurtungu makko ma burte medde didi ndimagu cianga labale be mbaddi choweji be mbaddi bamdi be njari koy gulali kuljinali gile wambabe hay awlube hay nyembe hay choloji leedi ndi fof dilli nyande dadu hurto